Wala taftaqiru ila hukmi hakimin bi darbi al muddati wa iddati al wafati. Wa in tazawwajat faqadima al awwalu qabla wat'i ath-thani fahiya lil awwali. Wa ba'dahu lahu akhdhuha zawjatan bil aqdi al awwali walau lam yutalliq ath-thani. Wala yata'u qabla faraghi iddati ath-thani. Wa lahu tarkuha ma'ahu min ghayri tajdidi aqdin. Wa ya'khudhu qadra as-sadaqi alladhi a'taha min ath-thani. Wa yarji'u ath-thani alayha bima akhadhahu minhu. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en kadi nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on, yo Allah yurmen e yurmina mo, hari mo fuɗɗani en dambugal fii eddaaji ɗin. Sonnaajo, si o mayraama, maa o seedaama, maa yanaama e makko, o doolaama, maa gorko yiidi e makko e sikkugol ko ɓeyngu mum. Ɓee ɗoo fow, mo ɓee no jogii no eddinorta. Si tawii sonnaajo on moodi mum maayo, edda makko on, si tawii wonaa o sowiiɗo, ko lebbi 4 e balɗe 10. Si tawii ko dimo, ɗum no fottana. Si naa dimo, no yeddondira, si ko feccere ɗum ɗon, lebbi 2 e balɗe 5, e si tawii o timminay. En janngino ɗon, en yewtino ɗum ɗon. Sabu naatugol e hunnugol ko Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra." Oɗo aaya no huuɓiti, maana kala sonnaajo mo moodi mum maayi, ko yo eddinor lebbi 4 e balɗe 10. Aaya goɗɗo gooto o wi'i, "Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna." Sonnaaɓe sowiiɓe ɓen, lajal edda maɓɓe ngal ko lannata ko ɓe jibingol ko woni ka reedu maɓɓe kon. So en ƴetti oo ɗoo, en innay kala sonnaajo, woni o mayra, woni o accita, si tawii ko sowiiɗo, haray edda makko on ko timmata ko ka o jibini ɗon. So en ƴetti oo too, en innay hay si tawii ko sowiiɗo, on ton aaya umum makko on, ko wonde ko tuma lebbi 4 e balɗe 10 timmi wo, ko on tumaati keynguyagal makko ngal timmata. Ɗoo ko umumuuji ɗiɗi ari e yeddondirgol. Ko waɗi karamokooɓe ɓen ɓe yeddondiri ko honɗum e muɗum, woɓɓe inni no o wa'i wo no o wa'i. Kanko sonnaajo on, ko o sowiiɗo naa o sowiiɗo? Si moodi makko maayi, ko lebbi 4 e balɗe 10. Hay so jibini hakkunde ɗon. Ndaarugol on ɗon aaya ko ɗum ɗum wi'i. Woɓɓe goo inni o, ka o jibini wo, ñande o jibini nden, haray o ƴawi edda. Haray edda makko on timmi. Hay si tawi timmaali lebbi 4 e balɗe 10 bi moodi makko maayi. Ɓay, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Ɗo jumhur ko ɗo ƴetti kon ɗon ɓuri sellude. Woɓɓe goo hiɓɓindiri hakkunde majje, hakkunde umumuuji ɗin ɗiɗi, ɓe inni ta'taddu bi ab'adil ajalayn. Jooni, si tawi moodi makko maayi, tawi ko o sowiiɗo. Jooni ndaarete, si tawi o jibini ado lebbi 4 e balɗe 10, ko o jibini ɗon kon ɗum yaltinaali mo, ƴawnaali mo keyngu. Yo jokku ɓaawo o jibingol, o kontina haa tuma timmi lebbi 4 e balɗe 10. Inne jooni lebbi 2 timmu tun ka moodi makko maayno ɗon o jibini. O ƴawaali keyngu, yo habbo kadi fayin lebbi 2 balɗe 10. Si tawi moodi makko acci ɗum e reedu bagguru, moodi makko maayi, woni lebbi 4 e balɗe 10 o jibinaali, ɗon o ƴawaali keyngu. Innen fahin ɓeydi ɗon lebbi 2 so o jibinoyi. Idan ka lebbi 6 e balɗe 10 aray ko ɗon ko tuma o jibinoyi wo. Ali radiyallahu ta'ala anhu, kanko ko ɗon o yaari. Kono ko ɓuri sellude kon, hiɗen, si tawi moodi makko maayi, ko o sowiiɗo, o ɗo na lebbi ɗin o woni o eddinorde few. Ko reedu ndun wona e ndaareede. Woni o jibin, ado lebbi 4 e balɗe 10, woni ko yeeso ton, kono kanko ko reedu ndun. Sonnaajo mayraaɗo, ko ɗum ɗo woni ñaawore mum nden, o ɗo o eddinoto. Foti, kanko e moodi makko ɓe yiidiino. Moodi makko watti mo e suudu, foti kamɓe yiidaali fes. Hay gooto maɓɓe anndaano o yaway. Kono dewgal humaama hakkunde maɓɓe, si gorko o maayi, sonnaajo on eddinoto, sabu o aaya mo wiiɗen ɗo. Onon worɓe maayooɓe, accira sonnaaɓe muuɗum ɓaawo. Yo sonnaaɓe ɓen habbo lebbi 4 e balɗe 10. O wi'aali ɗo, tawa on yiidi, ma tawa on yiidaali. Jooni sonnaajo accitaaɗo, ma seedaaɗo. Ko ɗo nooneeji ɗin ɓuri ɗuuɗude. Si tawi o sonnaajo accitaaɗo, ma sonnaajo seedaaɗo, kanko e moodi makko ɓe yiidaali, ɓe ndaɗɗudi few, ɓe weddodaali fes. Faraqaha qabla al-masisi wal khalwati. Fa hadhihi la iddata alayha. Fa hadhihi la iddata alayha. Si tawi on tigi humani sonnaajo dewgal, sunna e farilla, kono o acciti mo tawi ɓe yiidaali, ɓe weddodaali fes. Oɗo, Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa idha talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha." Oɗo ala edda. Oɗo si moodi makko acciti mo, ɗon e ɗon goɗɗo wi, "Min kadi miɗo faalamo." Ɓe humi dewgal ɗon e ɗon, dewgal ngal no selli. Ko yeddondira ko si tawi ɓe weddodi, kono o wattaali mo e suudu. Ɓe naati ɓe fof e, ɓe waali e chambre gooto. Ɓe soki baafal maɓɓe ngal, ɓe acciti ridooji, ɓe woni toon haa weeti. O acciti mo. Ɗo alaa kay lanndede, on yiiduno ka, on yiidaano. Ɗum jumhur wi. Ɗum ɗo woni fatwa Khulafa ur-Rashidin. Ko wonde, "Iza ughliqatil abwabu wa urkhiyatis suturu, fa qad wajabatil iddatu." Woɓɓe goyni o, be lande, ene, a wattuno mo e suudu, o yiɗno e ndaɗɗudi. So inni o woye. Debbo on kadi inni min, o memaali lan few. Ɗo edda ala. Kono ko sahabaɓe, Khulafa'u Rashiduna, ko ɓe ñaawi kon ko wonde edda no woodi. Si tawi woni noon ɓe yiidi e ndaɗɗudi, sonnaajo accitaaɗo kono tawi moodi makko memimo. Oɗo ndaaren sonnaajo. No waawi wonde tawa o sonnaajo ko fewndiiɗo yi'ugol ƴiiƴam fiilayeeho. Si tawi ko fewndiiɗo yi'ugol ƴiiƴam fiilayeeru, edda makko on ko salasatu quru'in, ko o yi'ugol ƴiiƴam laabi tati. Qur'u on, woɓɓe goo inni ko laaɓal, woɓɓe inni ko ƴiiƴam, ko ɓuri lollude kon, maa no tanƴina ko ɓuri sellude kon, ko qur'u on ko ƴiiƴam. Fof noon sahabaɓe ɓen, ɓurde sahabaɓe ɓen waɗi pecce ɗiɗi foteeɗe ter. Kono jooni wi'en ko ƴiiƴam. O waray si moodi makko accitiimo, tawi naa o sowiiɗo, ko o konta e ƴiiƴam laabi tati. Moodi makko accitiimo himo laaɓi. Woni ɗon haa o yi'oyi ƴiiƴam, o wi'a go'o, o laaɓa. O yi'a ƴiiƴam, wona ɗiɗi, o laaɓa. O yi'a ƴiiƴam, wona tati. Ka o laaɓoyi ɗon wo, haray mo no faala yo addu haɓɓere goo. Oo ɗoo ko goɗɗo goo. Ma o sonnaajo accitaaɗo, wala, o fewndaaki yiigol ƴiiƴam. Ko honɗum haɗi o fewndo yiigol ƴiiƴam? Tawde o hewtanaali. Ko jiwun toso kun ni kun duuɓi 9. Njomba, Allah walli kun Nations Unies anndaali. Ɓeya to anndaali wonde o njombaama, jiwun kun duuɓi 9. Moodi makko kadi watta mo e suudu. O yetta soojo hawjuɗo. Awa, tun accita mo. O fewndaaki yiigol ƴiiƴam, kanko o fiilaaki taw fes. Ma o feƴƴitanii yiigol ƴiiƴam, ko yummiraawo kokoro, accitiino yiigol ƴiiƴam neeɓi. Moodi mum accita ɗum. Ɓee ɗoo ɗiɗo, kamɓe edda maɓɓe on ko lebbi 3. Ɓorde ka moodi maɓɓe acciti ɓe ɗon, yo lime haa lebbi 3 timma. No waawi ƴettirgol lebbi ɗin darotooɗi ɗin, no waawi ƴettugol konteteeɗi ɗin. Lebbi naange ngen, maa lebbi lewru darotoondu ndun. Ɗum ɗon ko lebbi 3. Sonnaajo on ko fewndiiɗo yi'ugol ƴiiƴam fiilayeeru. Kono fewndo ɗon ko duuɓi ka o yi'ata ɗon ƴiiƴam fiilayeeru, ko duuɓi 30 maa duuɓi 20, duuɓi 35, 40. Kono no kali, fiilayeeru no kali. O alaa yiide gila neeɓi, o acciti, ƴiiƴam ɗam acciti mo, alaa, mi anndaa ko ɗum nanngi mi. Woni mi alaa e fiilaade. No waawi hara sabu ko waɗi ɗum kon himo anndi. Mo ƴetti compriméje, fii wota o heɓu nanndi, maa fii wota ƴiiƴam ara e makko fes. O wi'i ɗe compriméje ɗo, so a ƴetti ɗe ɗo hitaande, a yi'ataa ƴiiƴam fiilayeeru. O ƴetta ɗe, wona lewru tun moodi makko accita mo. Jooni non mo anndi hitaande ƴiiƴam arataa e makko. Oo ɗoo ko yo habbo haa tuma ƴiiƴam ɗam fuɗɗoyi arde wo, ma hitaande nden timmi ƴiiƴam ɗam fuɗɗi arde, o konta ɗon ƴiiƴe tati. No waawi ko kali fiilayeeru ndun, ko nawnaare, himo anndi mo wondi e fiberon, maa mo wondi e nawnaare sonnaaɓe, nden nawnaare ɗon ɓe inna ɗo, nden nawnaare ɗo, si a traitaali nde ɗo, a yi'ataa ƴiiƴam fiilayeeru. O fuɗɗo traitement ji ɗin. Ɓe inna ɗiɗo traitement ji ɗin ɗo no gasa ƴetta ɗo hitaande. Ka fuɗɗoto traitement ji ɗin ɗo, moodi makko accita mo. O wi'a docteur ɓen inna ɗo e hitaande. Min sikka nde nawnaare ɗo nde iway watta yiide ƴiiƴam fiilayeeru. Ɗo kadi ko yo habbo, o jokka traitement ji ɗin haa tuma ƴiiƴam ɗam watti arde. Hay si woni hitaande, hay si woni duuɓi 2. Habboto haa tuma sabu on iwi, fiilayeeru ndun ari, o eddinora fiilayeeru ndun. No waawi tawa ko muyningol ngol woni sabu ko haɗi fiilayeeru ara. Sonnaaɓe goo tanki ɓe muyninde, ɓe yi'ataa ƴiiƴam farilla. Bes. Jooni non on tigi jibina tun, moodi mum accita ɗum. Himo anndi non o muyninay e nder hitaande e feccere. Si o muyninde, ƴiiƴam arataa e makko fes. O habboto ɗam, o muynina haa tuma ƴiiƴam ɗam wattoy arde o, hay si woni hitaande e feccere, hay si woni duuɓi 2. Tuma ƴiiƴam ɗam ari o, o eddino ɗam ɗon ƴiiƴam. Ka habbagol ɗo, ma jooni ɗum ɗo himo anndi. No waawi hara o anndaa ko sabu honɗum. Ƴiiƴam ɗam kalii tun, ɗam alaa e arde. Miiji ko honɗum? Wonaa sabu muyningol, wonaa nawnaare feeñunde, wonaa lekki o ƴetti, o yaha kala ka docteur ɓen, ɓe inna menen ɗo men ɗaɓɓi, men waɗi écho, men yi'aali ɗo ko honɗum woni sabu. Allahu a'lam. Ko Allah anndi. Ko honɗum haɗi ɗan ƴiiƴam ara? Oɗo ko honɗum o watta? Oɗo ko yo habbo lebbi jeenayi. So habbike lebbi jeenayi, ɗan araali nder ɗin lebbi jeenayi ɗo. Jooni, fayda o kontike taƴiiɗo. Jooni yo eddino edda taƴiiɗo yiigol ƴiiƴam lebbi tati. O konta lebbi tati, o watta e ɗi lebbi jeenayi ɗa, aray woni honɗum? Woni hitaande. Ɗo ka habbagol lebbi jeenayi, debbo dimo on e debbo yette soojo on, ɓe fof ɓe fota ka lebbi jeenayi ɗon. Ɗon wiyataake jooni, yette soojo on hara yo habbo lebbi nayi e feccere, lebbi nayi e balɗe 15. Ɓe fof ɓe habboto lebbi jeenayi. Si timmi lebbi jeenayi ɗin jooni, eddinagol edda taƴiiɗo on, ko ɗon ɓe sertoyi. Jiyo yette soojo on kanko, ko lebbi ɗiɗi o wattata e hoore ɗi lebbi jeenayi. Wona lebbi jenu? 11. Yette barijo on kañum watta lebbi tati. Wona jenu? 12. Ko ni ɓe yaari kono, ko fotuno o yette soojo ɓe wiya ko lebbi jeenayi yo wattu ɗon lewru e feccere. Kono wonno ɓay ko feccere woni hakkunde maɓɓe. Feccere lebbi tati, wona lebbi ɗiɗi. Kono ɓe inni yujibarul kasru, ɓe inni kamɓe o ɗon feccataako, si ko lebbi ɗin feccataako, ko lebbi ɗiɗi. Wano woni ɓay lebbi ɗin ɗon ko représentant, lewru be ko représenté ko fiilayeeru. Fiilayeeru non feccataako e hakkunde. Ko ɗum waɗi kanko si ko fiilayeeru o woni e eddinorde kanko yette soojo on, ko fiilayeeruji ɗiɗi, na fiilayeeru e feccere. Ko ɗum haɗi ɓe fecca lewru goo. Ɓe inna jooni yo ƴettu lewru e feccere. Ɓay lebbi tati ko représenté ko fiilayeeruji tati. Fiilayeeru nun feccataako. Iran ko yo timmi wona lebbi ɗiɗi. O watta e lebbi jeenayi ɗin wona lebbi 11. Ko haa ɗo darsuji ɗin aranno adduno en ka. Tayib, hannde fuɗɗuɗen ɗo, sadisatu sonnaajo jeegaɓo on e sonnaaɓe e eddinotooɓe ɓen. Imra'atul mafqudi, ko sonnaajo mo moodi mum muti, hatta anndaaka ka woni. Ronke anndeede ko honto o woni. Ene taw si ono wuuri. Wa jooni mo wuuri. Wa jooni o maayino. Sina ɗum harano en humpitinoke o. Ka ndondi, ka babul miras, mawaris, en janngino fii makko. Fii on ɗon jawdi makko ndin honno senndirte, sonnaaɓe makko ɓen ko honno ɓe eddinorta. Janngino ɗum en laɓɓino ton pos. Ngol mutugol ɗo no waɗi nooneeji ɗiɗi. On tigi no muta tawa ko, yani ko e nokku ka tawata hoolaare no woodi. Na leydi ka gere woni e wonde. Jooni o yahi haa e nokkuure, nanaama innde makko haa e nden nokkuure ɗon, ko ka o hewtuno ɗon, ko gila ɗon habaru makko on majji. Kono nden nokkuure ɗon, ko nokkuure nde anndaaka gere. Nanaaka bombu no yani ton, nanaaka leydi no dimbii ton, nanaaka rebel no memminii ton, nanaaka tanaawo ton, ko ɓuttu woni ton. Wiya yaa Senegal, ko haa Senegal ɗon, ko ɗon o accita naneede fii makko. Maa ko Gambi ɗo, maa ko Guinée Bissau. Anndama ɗo, o yaha haa e dowriiji ɗin, goɗɗo yiino mo ɗon, imo golla ka kajuuje, maa imo aawa tiga. Kono muti ɗon, deƴƴiti fii makko, ronka anndeede hannde kadi. Oo ɗo habbete duuɓi jelu? Na duuɓi nayi de. Habbete haa o heɓa duuɓi, gila o jibina duuɓi 90. 90 sana. Si tawi ko o yaltirno ko mo duuɓi 60, o watta ɗum duuɓi 30. Jawdi makko ndin sende, sonna makko ɓen heyno. الغيبة التي غالبها السلامة. Si tawi ka o mutiroy ton, ko ka tanƴinaaka kisal, ko leydi rebel no ton, ma, tanaji waɗi ton, bombardement ji waɗi ten ngon sengo ɗon yimɓe buy maayi. Mananama cuuɗi sumi ton yimɓe maayi. Mananama bateau yoolike ton. Joni o yahi ha Algérie, nanama en ɗo ha Algérie. Kono nanoyama, ko Europe o fokkiti, nanama bateau hun yoolike. No waawi goɗɗo en ha, min mi yiino ɗo himo, mo winde e ɓen yahaynooɓe e kun ɗon. Kono noon o annda, o yaali mo ƴawa de, kono noon himo e listi on nu. Ma, yani ɓe o yaadino e groupe. On groupe fellaama, woɓɓe goo maayi, woɓɓe goo yi'aaka. Donc, al ghayba ghalibuha al halak. Ko o ɗo ɓeyngu makko ko duuɓi jelu habboto si heyno jawdi makko ndin sende ko duuɓi 4. هذا ما حكم به عثمان بن عفان وبعض الصحابة. O wi o ɗo, "تتربص ما تقدم في ميراثه." Yiltite toon taw ko ɗum tawoy toon, toon tanƴini. "ثم تعتد للوفاة." O ɗo o habboto embere ko wiɗen ɗa kon, on tumati o eddinora edda mayraaɗo. Wano ni ɓe wiiri ɗo kamɓe fuqaha en. Jooni noon si o sonnaajo woni ko ghayba allati al-ghalibu minha as-salamatu, ma ɗum ko al-ghayba allati al-ghalibu minha al-halaku, sonnaajo yahi o inni, "He, a min mi wawata wonde ɓaawo gorko hannde kadi. Walle lan ɗo hewti ittu ka yitere, potto potto ko haka jimba. Sina ɗum dow ko nan ɗon wo haray ko ɗum." Honno watte? E wiya tun habbo, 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 habbo. La. Al-qadi yafsakh an-nikah. Selli kon, anna darra yuzal. Ñaawo on yo firtu dewgal ngal. Helu dewgal ngal, o eddinora edda accitaaɗo. Ma o eddinora edda lafsindagol istibra, e ko fasakh. Kono ɓe wowlaali. Kamɓe ko wi tun yo habbo. Yulɓe Allah, jooni goɗɗo yaltira duuɓi 50. O acca ɓeyngu makko. Inne ko yo habbo ɗon duuɓi 40. Ɓay ghalibul ghaybati as-salama. No wawi ko, naam, ko salama, kono ronke anndede. Abbe ɗo, ɗum 40. Aɗa ɗum ko bonnugol ngurdam makko ɗa. Telen ka dewgal. Ɗon ko iskal, ɗon fuqaha en ko non ɓe wowliri. Kono, hada yahtaju ila i'adati nazar. Haa to jini e dartegol moƴƴi kadi, darte daliji goɗɗi go, ad-darar yuzal, la darar wala dirara. Ɗum haray ko lorragol moƴƴi non. Jooni ɗum ɗo no serti, nde ñaawore ɗo no serti fes e wirnagol ko yimɓe ɓen woni e wirnaade fewndo ɗo. Fewndo ɗo na wirnagol, no annda ko honto woni. Honto woni mo New York. Mo acci ga ɓeynguure makko nde. Imo noddude, imo noddeede, no annda ka woni. Kono o salo arde, o salo naɓude ɓeyngu makko, ma o ronka heɓde no naɓira ɓeyngu makko sabu kaydiiji, o wiya kadi o accitata. Sonnaajo inna mi wawata muññaade hannde kadi, mi jooɗortaani hannde kadi, mi ronki jooɗorgol ni ngol. Ngol konngol waliyaaɓe sonnaajo no foti wattande ngol konngol yila. Mi ronki jooɗorgol ni ngol. Hiɓe heewi wullitorde non. Ɗon, ko yo on tigi walle. Be dewgal ngal imma wa imma wa imma. Imma o naɓa, o imma o ara, wa imma o accita. Ta imma nayaɓo tawe ɗon. Kono, wallahu musta'an, rewɓe buyi no wengi ɗon fewndo ɗon. No wengi ɗon. Woɓɓe goo hara worɓe ɓen no wondi ton e ɓeynguuli muɗum. No njombi ton. Maa si njomba no jokki ton alhaaliiji muɗum rentaaki. No hunta haaju mum ton no sonnaajo on no jooɗi. Faalaaka waɗde ko boni. Ronki jooɗorgol ni ngol. Kono si tawi woɓɓe goo hara gorko no addude mbuuɗi, woɓɓe haray no wakkili no addude. Adday lewru mbe adday 200 dollars, 300 dollars. Naɓana esiraaɓe muɗum, si tawi esiraaɓe no hendaade ɓen, muñño, kere ko ma fuɗɗi. Muñño, wona ɗon duuɓi 7, duuɓi 8, duuɓi 10. Hara ɓiɗɗo mo ɓe sakkiti heɓrude on, on ɗon wattino yahde ka lekkol, arta, joua ballon, waɗa piiji ɗin fof. Inna walle lan kori, men hey, hey, ko menen dow men, menen dow men. A tuggi men fii ɗum. Miɗo anndi ka ɗin kaaji woni. No fanɗi ñallal feƴƴay ngal hara goɗɗo noddaali wulliti. Ɓay mi sikka ko min taƴata haaju, min gaynata. Annda mi ko mi waawi, ko no dagi ma no harmi. Kono wi ko ɗum ɗo watte. Ɗum ɗo ko musidal ngal, ma laamu ngal. Wallahu almustaan. Ɗum ɗo, sonja no woodi e muɗum moƴƴi noon. Fota e darteede moƴƴi. Sabu nan si ɗum neeɓi adday tuuninay mujtama on, tuuninay communauté ji ɗi. Tuuninay jama on, parce que on, ɗi alhaaliji fewndi ɗi fewndo ɗo, piiji ɗi fof no weeɓiti. Vitamine ji no woodi ka ñaameteeji, mo memminta faaleeji no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Kara on tigi jooɗoto noon, woodi jooɗiiɓe ɗon haala ɓe jokki haaju maɓɓe, makka, aha, jooni ɓay, o yahata, o arata, mi yahata, on wii kadi ko ɓe mi, on bonnata dewgal ngal, okkito mi nokku gos, o fanka, o jokka haaju makko. No woodi jooɗiiɓe habbi, kamɓe kadi ko ɓe gayna ɗin haajuuji. Ɓe jokka ɗon. Ayi no woodi ko ƴettete jooni hara fayda reedu heɓata ko sina e koddori e Allah. Wallahu almustaan. O wi, "Wa amatun ka hurratin fi tarabbusi." O wi ɗo kadi ka habbagol ɗo, yette sojo on e yette barijo on ko gootu. Maana si en wi ko duuɓi 4 ka gayba, galibu al halak, ɓe fof ɓe habboto duuɓi 4. Si hokka duuɓi 90 to, fil gayba allati galibuha salamatu, ɓe fof ɓe habboto ɗon, ɗon no fota ter. Ko ɗum o wi ɗo. Wa fil iddati, si are noon ka edda, aydinoyagol, nisfu iddati l hurrati, aray kanko yette sojo on, o eddino feccere edda debbo dimo on. Ka habbagol, jooni ɓe habbike ɓe fof duuɓi 4. Duuɓi 4 ɗin timmi. Innama jooni bi do, bi o yahi woni duuɓi 4. Jooni awa yo debbo yo naade edda. Kamɓe ɗum ɓe naade dama edda. Oɗa ka timmi, ko on ɗum ɓe eddinorta kamɓe. Si tawi ko lebbi ɗin ɓe woni eddinorde, hein? Si ko lebbi ɗin ɓe eddinorde ko feccere. No wirde noon jooni feccere nden, si tawi ko lonto fiilayeeru, ko lebbi 2. Si tawi na lonto fiilayeeru, ko ka iyas, ko lewru e feccere. Wi, "Wala taftagiru ila hukmi hakimin," haa to jinna e ñaawoore ñaawoowo, "bi darbil muddati," ka happugol dumunne on, "wa iddatil wafati," e edda mayde nden. Jooni ɗiɗo duuɓi 4, wi'ugo jooni awa duuɓi 4 ɗin ko a jotto duuɓi 4. Donc fuɗɗagol ngol ko hannde woni nden date on. Tawa ko juge jo on ñaawi ɗum ɗon, tuma lanni kadi o inna awa lanni. Wi'a edda on kadi jooni ko ɓorde hannde fuɗɗoto lannoya ñalaande kaari, o date ɗo. Na be ka justice. Kamɓe musidal sonnaajo, sonnaajo on e musidal mum ɓen no waawi wiide jooni, kamɓe hoore maɓɓe, waɗana hoore maɓɓe, ɓe annda date on ko ɗo o yahi. Si timmoyi, ɓe ndaara ɓe nayi, way timmi, duuɓi 4 ko nde ñalaande ɗo tigi tigi o yaltuno 2018, masalan, 2019, jan timmi duuɓi 4. Wona be ka justice. On tumati ɓe ina joni awa debbo yo naatu edda. O inna awa, o jooɗike edda. Lebbi 4 e balɗe 10 ɗon kadi ɓe inna a timmi, way bi jooɗiɗa, bi naatuɗa edda woni jelu. Timmi hande lebbi 4 e balɗe 10, awa gasi a jawi, e hokkitira goɗɗo. Ɗum ɗo ko konngol. Konngol goo no wi'i, kamɓe na kamɓe musidal ngal tun jooɗoto halda ɗum. Ma sonnaajo on tun e yimɓe mum ɓe. Ko be justice on tigi tun, kamɓe watta délai on, ka habbagol, ko kamɓe waɗata kadi innata délai on ɗo timmi, joni haray o naatu edda ɓorde hande, haa tima timmi lebbi 4 e balɗe 10. Kono, laala, ngol konngol ɗa, ngol ɗon ɓuri sellude, ko ngol ɗon kadi ɓuri welande fii wano enen ɓe tawata justice ji ɗin, so wona kaydi mariage woodi, ɓe haajaaka e ɗin probléme ji. Wa in tazawwajat, si woni non o resoyaama, ani ɗo kamɓe o resi, kono enen, enen wiyata sonnaajo o njombi, eten o njombaama, joni yaaren enen no woowirɗen non. Si o resaama, ɓaawo lajal ngal ko waɗanongol timmi, timmugol, edda on timmi, hiwrondira, "Inna wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'una." Fagadima al awwalu. Gorko arano on, moodi makko arano on, ari non. Joni lajal ngal happaama, ngal timmi, edda on happaama, o timmi, goɗɗo ari njombiimo. Ɓe wondi lewru, lebbi 2 tun, gorko aran mutunoɗo on suppito. O ari, jakare a maayaali? Ii, maayaali. Ii, Allahu akbar. A, ɗum ko muradu nani. Ana mbeɗen fellita maayino. Maayaali. Ko on to wonnoɗa non? An kadi. Joni non. Qabla wat'i thani, kono ko adi on ɗon ɗimmo njombude mo, ɓe yiidude. O wattude mo e daɗɗude. Haray fahiya lil awwali. Haray debbo on ko gorko moodi bo arano on, o ara tuma e nawa moodi am en, ene haray yahi ka makko. O waye, ɓe jombilan, ɓe humi dewgal ngal ɗo hecci hanki. Kono ɓen haalti ko janngo mi yahata. Awa yahata, har ɗo. Ɗo haray, a hetti ɓeyngu makko. Allah waɗi, alhamdulillah, e hunde me maaka. Ko dewgal huma, ha? Kono debbo on e gorko on yiidaali, ɗo moodi makko arano on hettay mo tun. Wa ba'dahu, ɓaawo non gorko ɗimmo on yiidugol e makko. Ko ɓaawo ɗum, moodibbo arano on ari. O ara o tawi ko ɓuuɓata kon lannino yoolaande. Oya mettinoke mo. Ɓe mettondirino haa ɓe haarondiri. O ari. Jooni ko honno o watta? Ɓe wii, "Lahu akhzuha." No woodani mo kanko gorko arano on, hettutugol mo, ƴetta mo zawjatan. Konti ko ɓeyngu makko, tawa ko bil aqdil awwali, ko finde aranere nden, dewgal humanongal aranungal, o hettitira mo ngal dewgal, na yo wiigol ko yo dewgal go hume. Fii kala dewgal humitaama hakkunde sonnaajo on e gorko goo, on gorko yiidi e makko, no gasa o jibinanino mo. Kono gorko arano on no waawi hette mo, inna, "Non, non, min ko ɓeyngu am. Huunde ko mi faala sina ɓeyngu am alaa, mi hetta e ɓeyngu am." Walaw lam yutalliqi thani, ɓe wi kan yo taw hara ɗimmo on acciti. Ko ɗum ɗon woni konngol ɓurngol lollude ngol, ko yo ɗimmo on yo accutu. Ke woni aqdu sahih, woni finde sellunde. Fewndo ko humete, hari no fellita wonde on ɗon o alaa moodi. Jooni ko be oɗa accita. Kono konngol go no wi, hay so accita, so wi mi accitata, min, ɓay, ɓe hokkan, ko an andi konno e gerde ha ɗum laati. O hetta mo, hara dewgal humitaka hakkunde maɓɓe, d'ailleurs ko ɓeyngu makko nun. Jaka, humo ɓen kañum ka fiɓnde maɓɓe, ko debbo mo alaa dewgal ɓe woni e humande. Mo dewgal gasta e hoore mum. Kono ka gandal Allah, Allah gan no andi ko ɓeyngu goɗɗo ɓe woni e okkitirde. Ngal ɗon dewgal ngal bonaali. Ɓay ngal bonaali yo artir e bi muujibi ngal ɗon dewgal. Kono, wala yata'u qabla faraghi iddati thani. Kono, fi kala o hettimo ko ɓeyngu makko, sabu kumal aranal ngal, kono o yiidata e makko e ndaɗɗudi haa tuma debbo on gayni edda o gorko ɗimmo. Ɓay ɓe yiidi, ko be o eddino. Si ko yi'o o ƴiiƴam fiilayeeru, ko be o yi'a ƴiiƴam fiilayeeru laabi tati. E konngol goo istibra, ƴiiƴam fiilayeeru nde wootere pet. Ɗum ɗo, ko ngol ɗon konngol, ɗum welata yette soojo on. Ɗon haray, no jooni habbo dey haa tuma o yi'i règle ji makko ɗin nde wootere. Anndo o iwdaali to e reedu. Ɗo ko suɓande makko, kanko gorko artuɗo on ni, suɓande goo ni. Walahu tarkuha ma'ahu min ghayri tajdidi aqdin. No woodani mo kadi kanko gorko on, artuɗo on, modibbo arano on, accutugol ɓeyngu makko mo o tawi jombama on e moodi mum keso on. Ƴetta ɓernde kanko kadi. Ay, an a wakkilike jombegol. O duuɓi nayi petti woni. Jooni gasi. Faljita. Tawi jooni so wi o tertodiimo jooni gasi, jooni wonde ton. Yarli haray nde finde ko haɓɓano kon e hoore sikkugol moodi makko maayino. Tawi le jaka moodi makko maayaali. Ngal kumal ɗon, ngal hingal selli. Ka be humite kadi laawol ɗimmo ɓay jaka anndaama hari ko debbo mo moodi muɗum maaya accita ko on humana. O wi hato jina e humtugol. Ngal ɗon yoni, puisque fewndo ko ngal huma, hari no fiɓa wonde debbo on wona marɗo moodi. Ɓe heddo ɗon tun jooni, ɓe kontin ɗon. Kono, wa ya'khudhu, o ƴettay, o hettay qadra sadaqi, embere teŋe, allazi, on teŋe, a'taha, mo o jonnuno sonnaajo on, kanko gorko arano on, modibbo arano on, o ƴettay, o hettay embere teŋe ko o teŋirno sonnaajo on kon, mina thani, e modibbo ɗimmo on. O wiyay fonta jungo, gasi debbo mi accitiima mi. Kono le waɗannomo teŋe, $1000 waɗanan ɗi ɗo. Safara luttugol e makko. Si biti heɓaaki yo jolɓi ɗin artu. Ka. O hetta ɗum e juuɗe modibbo ɗimmo on. Tawi modibbo ɗimmo on, perdayɗi ni tun, o inni o, "Wa yarji'u thani alayha bima akhadhahu minhu." Modibbo ɗimmo on yiltitano sonnaajo on, ko modibbo arano on ƴetti e juuɗe muɗum, o hetta. Kanko ko ni o addi ɗo alal itlaq. Kono, ko selli kon ko si tawi hara debbo on yeetanooki mo, ko jombaaɗo moodi makko no yahi muti, anndaaka fii muɗum, yahi haa Algérie, nanaama toon yimɓe goo maayi, yimɓe goo ɗum annike, o anndaa si ko e ɓen jeya. Ɗo ara o ɗaynu mo. Gharrathu. Si o ɗaynu mo, o wonnano mo ɗum, haray, gorko no jogi hakke enugol, "Ah, min a yeetanooki lan ɗum, ya, min a yeetanooki lan. Ko a jombanooɗo. Si miɗo annduno ɗum, mi nattano e ɗum." Ayi, no o ari ɗo, o ƴetti ɗo $1000 e juuɗe am. Ɗo jooni ndaara no gerden dey. Ɗum ɗo mi wakkilaaki, puisque si miɗo annduno, mi nattano e ɗum. Amma si himo annduno debbo on, moodi muɗum no muti. Himo anndi situation few, o naati, dakhala ala basirati. Ko e hoore, imo anndi ko o naati e mum, ko na o ɗaynaaɗo, na o janfaaɗo, na o munnaaɗo gite. Ɗo o ƴantata debbo on hay fus. O jonnitay oya teŋe ko o ittunoo kon, si nama non teŋe, koko waɗanoo fereeji ado dewgal ngal du'eede haa ka dewgal ngal du'aa ɗon. Woni tawa ka ɗon o ko affaire peera. O kaɓɓe goro tororde e tortorde. E honno doomirɗum du'a, e doomirɗum ɗum ɗo, ko ɗon ko doomiranoo kon fow, ko e teŋe konta. Idan ɗum no fow mottindirte, o fonta junngo inna waɗanan ɗum ɗo. Laawra debbo on. Sa wakkilaaki mi hetta. Kamɓe ɗo ko ni ɓe wiiri. La'alla al awla, ko ɓuri haanude kon. Si gorko on arti, woni gorko ɗimmo on yiidi e makko, woni yiidaali e makko, mo fota ter mo suɓina. Wo sunngo ɗo, al khiyar, foti o taw oya watti mo e suudu, woni o wattaali mo e suudu, aray si mo faala, mo wawi accude oya e sonnaajo on, o hetta teŋe makko on. Si mo faala, o hetta sonnaajo on. Yarli haray o rambuusay non, si tawi hari ɓe yiidaali, o rambuusay oya teŋe so waɗiino. Si tawi hari ɓe yiidaali, o rambuusay mo teŋe on. Kanko arano on, o rambuusay gorko ɗimmo on teŋe on, si tawi o hettiti sonnaajo on, tawi oya yiidaali e makko, tawi le waɗaniino mo teŋe. Kanko kadi, si biti heɓaaki, o jolbiri hootu. Amma si hari ɓe yiidi, haray teŋe on yoolike, alhamdulillahi, ɗon o perdaali fes, o wondi e makko seeɗa. Kono oya hettay mo. Darɗe won ɗo nani, ɓay koye fuɗɗitaade wonɗe. Nokkeeli go, woɓɓe go hay yiitaade ka daranoo ɗon. Annde ɗo, o fiqhu. Na non fiqhu tun, ganndal o ganndal. Si on tigi reftaaki, o daaraali, o fiinaama tun nde wootere o wallini, a wallinay tun ñola, a wallinay tun yaha. Ganndal no mari koyɗe, yahay. Si humaaka tun, yahay. A sikkay ɗo a maanditike moƴƴi. Si neeɓi, neeɓi, e ɗi problème ji ɗo, a yahi ɗo Madina, e balɗe buy, ɓe yiɗo kote, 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 a gurgarannike ɗon, a ƴawi, a cippike, sa fontoyi ɗon, a sikki, ayne, non, non, ɗo hare hewtaali ɗo. Idan torki Allah, yo Allah faami en diina kan, faamu selluɗo, arsiki en kadi gollitirgol ko faamuɗen, ko mo jaɓanen ko wonɗen e waɗde ko fop e dewe. Waɗen naatoɓe aljanna. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ay, koye hawɓe toon ɓe ɓuri ɗuuɗude ɗo.